Kode Radio International nan goydon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkamen be wakkatire nde, barkamen be fottugo nder taskaram jamidi hande. Taskaramji Kode Radio ɗo wadda non taskaram diga jamdi jeetati yanugo jamdi jeetati reta wakkati Nigeria ni jar Kamaru e Chadi. Ni Muhammad Abubakar Bokos fodan to labangal taskaram jamindi hande. Nder taskaram jamindi hande wodi taskaram firo deftere Qur'ana. To itoɓe hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non woɗɗe jonde ngam heɗituggo taskaramji ɗi min taskani on hande. Na taskaram firo deftere Qur'ana hawtade Modibo Usman Baferi goffal na yaɓal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ummatore julɓe fulɓe e gonɗen fuu ne gonanɗen fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En getti jomirawo jomo bawɗejo jemo ɓural e bawal kewtinɗo balɗe meɗen handere nden e faneten yeeso e janguki nder deftere senide. قال يا قوم أريتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أكالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أكالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. النبي شعيب عليه السلام جابني بيبي قال o ya qawmi he ano yimɓe am araytum kokke an habar mana joni mi ƴamay on in kuntu ala bayyinatin min rabbi to mi lattake e dow wangaran iga joman wa razaqani min rizqan hasanan nden o riskiyaniyan risku bo ma'ana latteɗum ɗum halal boɗɗum a fa ashubuhu bil harami handaninayan joni kadi mi wara mi jillindira risku an ɗum halal mi hawta ɗum e haram minal bakasi watta ɗafiɓi ɗum ustuki mudoje e nijorɗe wama uridu an ukalifakum min miɗa mi luuta on wa ashaba ila ma an hakum anhu nden mi yaha mi waɗa kadi bo ko gaɗaymi on naway aa mi haɗi on min bo mi yaha mi waɗa ɗum ba mi haɗi on min ma e mi haɗiti e dow majum na ɗum hunde ko kaɗumi on min bo mi yaha mi waɗa ɗum ba ay ilama an hakun anu fa artakibawo min bo mi difo faaki e mana ko kaɗumi on min bo mi yaha mi waɗa ɗum in ay ma uridu illa al islam wala ko fondumi sona mana mboɗi lakum ɗon to moɗon bil adali jikki wakki moɗon aadilaku mastaɗatu foti bawɗe am wa ma tawfiqiya fondeki an e sawaba lataki ay qudrati ala zalika bawɗe an e dow ko mbi'aymi wa gayrihi min da'ati ko luti non fu e gay ɗowtare jomirawo illa billahi sona e jomirawo fondiyan e sawaba noddaymi on anon ma garon fototiron e sawaba kam gam ma ka lattono on moƴƴere barkiɗinanore on jawdi moɗon e jonde moɗon duniyaru nden bo lattantoɗi on barjari ma'ana e janggo lahira illa billahi alayhi tawakkaltu e mako dogodimi mi dogodaki e tana mako wa ilayhi unibu e mako bo gartaymi gam ma non anon ma garte faki e mako dogode e mako ɓurani on dey
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. jomirawo ɓañiɗo ceniɗo wi e tahonduko annabi shu'aibu alayhi salam o ya qawmi e anon yimɓe an la yajrimannakum ayaksibannakum shiqaqi lutukiyam tofoɗonoya on kilafi fa'ilu yajare hanko shiqaqi o hanko wonte fa'il yajare mennakum shiqaqi lutukiyam yeddukiyam la yajrimannakum tofoɗana on والضمير مفعول أول والثاني كو لا يجرمنكم شقاقي كو أو يجرمنكم شقاقي تو كم هنكو تي مفعول أرانديجو شقاقي ياول ngol longto hanko bolwo hangol wonte maf'ulu idabo kenan hanjo wallamiru maf'ulun awwal wasani didabo maf'ulu didabo bo an yusibakum gamanon o hanko yusibu hanko e mana e an hedun hauti mana dum loppindiribe dum horibe masdar kenan duya waya qaumi la yusiba la yajrimannakum shiqaqi wa isabatukum mislu ma asaba qaumi nuhin kenan hedum hora ɗum isabatukum ko isabatakum an yoni an yusibakum an on e fiili mudari on fu ɗum hawtaɓe ɗum horaɓe masdar heɓe latto hamɓe on te maf'ulu saribane o wi kenan tato yedduki an foɗana on an yusibakum mislu ma asaba qaumi nuhin iri ba ko heɓi yimɓe annabi nuhu heɓa on aw qauma hudin ko bo iri ko heɓi yimɓe annabi hudu heɓa on aw qaumi salihin ko qauma salihin ko bo iri ko heɓi yimɓe annabi salihu heɓa on minal azabi woni yangada wama qaumu luɗin ay yimɓe annabi luɗu kamma ay manaziluhum shiye maɓɓe aw zamanu halakihim ko bo zaman halkeki maɓɓe wama lattaki bi ba'idin minkum woɗɗi on fa'tabiru taskite mana ay ɓe goɗɗa nda ɗon gelle maɓɓe woɗɗa e moɗon gamma non ko ɓe gaɗi ɗum halkiɓe anon bo on ɗon tammi waɗuki iri majum ɗum halka on alhaali ko handuno kam tagu to i goɗɗo nanon hawsa en mbiyata ta ayi wokkude banda nangi hiite am bo wujande maɗa ndiyam hamɓe wa ɗo ɓe gi'i wokkude bandi ɓe nangi hiite har ma wuli to amma bo ɓe gujanayi wokkude maɓɓe ndiyam gamma noon goɗɗum tan mi heɓuki ɓe iri ko heɓi ɓe ɓen de annabo en Allah noon ɓe garta ɓe fitano yimɓe maɓɓe ɓe mbiya ɓe nda ko nafata on nda ko torrata on lencite ko torrata on gaɗe ko nafata on amma yimɓe ɓen yadake jomirawo hoddiri hiitake noon hunde ɗum wardagal ɗum lattano en jangirde anen ummatore annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam he gaɗen ka janguki ɗum kadi en nana kadi anen bo to noppi nani ɓandu hisi واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود وفاي يسو ويكي بانكو النبي شعيب أي واستغفروا ربكم فريتوري جومي أن تفي فروي ماكو ثم توبوا إليه توبي فاكي ماكو إن ربي رحيم جومي راهم أنكو كنتو بالمؤمنين أي مؤمنين wadudum bo o giɗiniɗo ay muhibbum o yiɗi jeyaɓe maako ngam ma noon tokkemo hanko tuube ngarte annabijo sallallahu alaihi wasallam e waɗ attaibu min azambi kaman la zambala on fu tuubo iga zunubaji o lattake bamo wala zunubaji ɗon mani biyol Allah ɓangiɗo ceniɗo qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim jomirawo wi e anon jeyaɓe an to geddi moɗon oye ibadi oye jeyaɓe am hunde ɓe gontiri e geddi oye asara fuu bo kadi waɗi geddal kam iɗin kale bo hanjum wonte asara fuu salake kerol e jomirawo wi dara fuu o daraki ɗon to amma kadi har joni jomirawo ɗum jeyaɗo muɗum oye la tagana ɗumi rahmatillah totta e gikke e hinne e jomirawo inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a jomirawo ɗon farana zunubaji neɗi poti fu
nawai ɗon mo fuɗɗi ba huwal gafurur rahim aran ma an ko o farowo bo kinnotoɗo ɓe tindinore maako قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنريك فينا ضعيفا ولولا رهدك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهدك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز من تدرت ومن بما غوغا كرغري قالوا إذانا بقلة المبالاة غما بتبتنا شيا فالاكي ما بيكو النبي شعيب ندت بفاكي دو يا شعيب كاي شعيب ما نبقى كثيرا مما تقول كم يتعلق من فاماي ما دي من كفتتا bolwa min famata ko mbi'ata ma wa inna la naraka fina da'ifa minon ne min gitirtama gongel tampugel non jawningel e nder amin zalilan jawningel non min gi'atama nawa hala maɗa tawi kalatu to goɗɗum ba walaw laraɗuka bandaga jama'are lenyol maɗa ma ashiratuka lara jamnaka damin gubake min barima bilijarati damin barima non naga maɗa waɗi ma min ɗalmama sabo ngal lenyol maɗa kawai wama anta alaina bi azizin tawai tamma a wodi jalugal a tedduɗo jiki amin ɗo na a ɗume ma mere min daratama wama anta alaina bi karimin ay nawai a goɗɗo ma na kanduɗo teddineki ba anir rajami ma min mbawata min guboma ma wa inna ma raɗuka humul aizza kawai jama'are maɗa hayre wonte ɓe giyata bano ɓe tedduɓe min giɗa min meyuma ngam mata to ɓe giya min meyaniɓe bandiɓe amma banda noon kan to ga anno kan daka maɗa yawtake ko sali قال يا قوم أرهدي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط قال يا قوم أرادي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط hande nane kadi wo geddu goɗɗum kesum ashe ma tawmawa min e mi noddawo Allah ashe anon kam mana e Allah gonɗo e jeyaɓe Allah gonɗo na Allah kuloton ba ashe jeyaɓe Allah kuloton mere har joni yaadu kam wala e ɗum yehi ashe qala ya qawmi o yihe jama'are an araɗiya azzu aleykum minallahi kadi joni anon kam jama'are an leñol am ɓuri hulnaki e jalaki e dow jomirawo ni fatataraku qatlili ajalihim sai on barayan ngam ma hamɓe wala tahfazuna ni lillahi on ndenata neɗɗako am andon darorde an ngam Allah watta kastumu jogitiɗon jomirawo on wara'akum zihiriya gaɗa non an konte Allahu longto ongo nder tumuhu hangonte longto jomirawo anjo e Allaha amma non e monenare maf'ulun bihi kenan wara'akum zihiriyan jogitiɗon mo gaɗa ay mambuzan kalfa zuhurikum on gubimo mana ɓawo babbe moɗon ton la turaqibunahu on ndenata alkawe mako inna rabbi to lalle joman bima ta'maluna muhidum filitini et ko kuwoton ilman mana andal mako fo jazikum oɗon tammi warjitoraki on kuuɗe moɗon ɗe kalluɗe ɗe ɓurnoton jeyaɓe jomirawo e dow jomirawo ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني آمل سوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني آمل سوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب wartaqibu inni ma'akum raqib jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi eta konngol annabi shu'aibu alayhi salam o waya qawmi ya yimɓe an imalu ala makanatikum to kuye jooɗe no gontoriɗon non halatikum ne gontirɗon non tabbite dow non ɗum tinde halkere giɗɗon inni amilu min ma mi faɓɓitata ko gaɗaymi anon to faɓɓite min mi faɓɓitata tinde ɗum warti e non ɗo ɗum amru tahdidin ɗum umrore irin nde umrata baccel nawai a yiɗi waɗa hunde ɗum ba ɓe damma ɗon jango ma wuytu yiɗamo jango ma wuytu a andi bo jango ma wuytu kan nawai a yima o wuyta gonga ba ko a fondi mana a hulniwa e dow jango ma wuytu
to hanko ma ɗo en gaɗe ne gatton non gaɗe ka waɗuki gaɗe ndaron to ɗum wurtinayi on sawfa ta'lamuna sese on anduma ay man o mawsulatun al maf'ulul ilmi kenan ta'lamuna man ta'lamu dama angol alima engol ƴatto faake maf'ulun bihi fa'ili magol ɗon e nder ma'ana wawan jonte ta'lamuna amma non man wari inare maf'ulun bihi hanjum o ngol lattake inare mawsul to ngol lattake inare mawsul bo ne ɗum waɗantangol angol wonte kenan allazi ta'lamuna allazi ya'tihi azabun ko on anduma ay ɗum ko waranta on hanjum en ɗo manwol ngol ɗum ismu mawsul angol woni maf'ulu alima yaati azabun yukuzi on anduma moye meɗen yangada busto haɗum waranta ɗum waman huwa kazibun moye bo wonte fewo nder min e moɗon joɗore ne gontirɗon noon min ma miɗon dow ne gontirmi amma wartaki bo ndene intaziru aqibata amrikum ndene ragare fi moɗon ne latoto inni ma akura qibu min ma miɗon rena halkere moɗon ay muntaziru miɗon rena tundeni to on gaɗi nini bo to lalle bo jomiraɗo ɗon tammi halkuki o ɗum fu ɗum kalta hanjum wonte ko ɗum wiyatama ngam ma ndentoɗa waɗuki ko tammi heɓukima ɗum to ɗum wimani a nani wigo lalle halkere woni nder hunde ɗum ɗo a rentoto a waɗata iri majum amma mere ɗum nafanayi ɓe ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا السيئة فأصبحوا في ديرهم جاثمين ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا السيئة فأصبحوا في ديرهم جاثمين jomirawo ɓangiɗo ceniɗo yiɓe faɓɓitayi ɗum bo non ɗum bo ɓe gaɗi ka waɗiki bane annabi Shaibu wiɓe non ɗum ɓe ndena ɗum ni ɓe gaɗa ka huuki non ɗum ni ɓe gaɗi ka huuki bo kugal geddi banane ko a tagu joni kadi mo hokketena to a yaha ustuɗa mudore nden a heɓayna ko wangata haalaji ma ko ɗin wonna ko ɗi nafatama o ñamnetena hankona o andina ko ñamɗa ko iri haalawo meɗen ko konko anduɗon ko kona no gaten kayki ɗumen wo nafatama o ñamnetena a torotomo hirandena ko ɗuna ko hokkatama haaje maɗa ko ñamade ɗo jowɗa a tewa e mako haala woni jowtirko ko ngala hoore ɗum fu majum heɓa hawtidira ko maggo ko ngam ma yedda Allah hawtidira haalawo kon heɓa ko maggo ko ngam ma yedda Allah e dow mako to hanjum hamɓe ma noon ɓe gaɗi ka waɗuki kadi walamma jaa amruna nde fi amin wari bi ilaki mana e halkuki ɓe najjeyna Shu'ayban he min kismi annabi Shu'aybu wallazina amanu ma'ahu ɓen bo nuɗɗinɓe hawtade e maako hu min nuɗɗiniɓe min kisniɓe bi rahmatin minna e hinna e amin assayhatu kadi ñaagale akazati allazina zalamu ngari keɓi ɓen ɗon toñiɓe koye muɗum saha bihim jibrilu malaika jibrilu wookiɓe hanjum wonte mana neɗɗuyata telɓaniɓe kenan ko fa asbahu fi darihim jasimin ɓe mbettiɓe fuu maɓɓe ɓe kofi dow koppi maɓɓe nder ciye maɓɓe ɗen barikina ala rukabi mayitina ɓe fu ɓe maayi shiriw nanata كأن لو يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد الثمود كأن يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد الثمود jomirawo ɓangiɗo ceniɗo yi ka Allah yagani naw fiha ɓe fuu maɓɓe ɓe maayi bano maɓe meeɗa ɓe joɗono e nder ciye maɓɓe ɗen ka an o ay mukaffafatun mina saqilati kenan wa ismuha mazufun ay ka annahu ko bo ka annahum anummano hamɓe ɓe lam yaganaw fiha bano maɓe meeɗa ɓe joɗo ɓe jeynito ɓe gaɗane ɓe giɗi e nder ciye maɓɓe ɗen daɓɓe ɗon ɓe fuu ɓe mbaati ala jama'are ketine non budalli madayana ɗum woɗɗini galluwol madayana ngol halki Modibbo Usman Baferiya yettama ha tafsiro Sheikh Umar Modibbo Hamman Adama Jada be tafsiro Qur'an Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين صلاة يرفع الله بها الكلمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله
ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حل جابر لو رمضان هجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة يوم المدينة وجنير جامعة النهي وشفت النهي الجوي يا دور بين التصفق الجوي والماشي ميلادي وجنيتي بين أنت نوكس النهي كمان نفكر دفتر الله تقول عن الصورة البقرة عنوان هذه الآية كينيا كلما أطاع لهم بشرجي ويسأل عليهم حامل إن شاء الله رضا وسلم ومسالم إن الله على كل شيء قدير دوم عليه الأمة إن جنجل آية أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من السوائك حضر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. جمراته كان عبر بل كل ثالث وأنت يا هافر بين عبدين ويك يكاد البرق مكر من أنت يكتب ويكتب بأبصارهم بين تأجير دمكة كلما أضاء لهم كان بين ليقوم شوفي كان جعل الريبان معنى جعل الريبان وإذا أظلم عليهم ثم يبهم قاموا سيدنا ولو شاء الله وندو جمرا ومؤمنوا لذهب فيه دليلنا بسمعهم بنور دمكة وأبصارهم أجير دمكة إن الله على كل شيء قدير. جمرا وتم بعد جرو كان فوق نفوق بياني آيات من كل صفة هذا لتجينا إن تدي no hamɓe naafiki en ɓe ngoni no ɓe ayaji Allah haalɓe ɓe yeccino en ɗeɗey diggaali ɓe nanta macƴe ɓe temɓaali ɗi feƴƴanta ɓe to jawraɗo tindina yaake man so wiyata yakadul barku yahtafu absarahum ay kin saatugo jeygol maƴƴel man a wi a dillidan wippanno gite maɓɓe fuu muɗum to en ɗo anndi bo ɗon nder tindinoje maƴƴe jotta to maƴƴere saati wakkatire nge maƴƴi ɗo to seeto hoosi nden digite maɗa yaano to seeto neeɓi tawon nden gite ma fuɗɗa laarugo seɗɗa seɗɗa nden lora laara to kañum jawra wiye kin saatugo maƴƴe man ɗon netta dillida be nanta gite maɓɓe fuu kullama adarahum machaw fihi to ɓe ɗon no nder ñibre nda hulen ñibre jemma nda ñibre ndiyam nda hulnaare majum ɓe ɗon dilla nder ñiɓe ma to maƴƴe may waɗi ɓe heɓa ɓe dilla seɗɗa to ɓay ba sama alem to maƴƴere may dekki ɗum ñiɓɓi bo te ɓe ndara ɓe dari hen nokkuje maɓɓe to jomirawo sami ala insha allahu dabahu bi samihim wa absarihim wonɗo jomirawo muyno ta si o waɗanoɓe ɓe nanatano ma ɓe yi'atano ma inna allah ala kulli shay'in qadir jomirawo ɗo mari bawɗe ko ɗume to ayana ɗo ko nde sappata neɗo timmina ballontoɗo ɗo ɓeɗo ɗo no ɓe waɗi ha misalu bana wakkatiyel annabijo sallllahu alayhi wa sallam jangini ɓe ayaji hamɓe naafiki en ɓe nana ayaji man ha ɓe kultora to ɓe kultori ɓe lorta dow kanda ɓe laata ɓe ɗo dow laawol nden seeto ɗum yehi fayin ayaji goɗɗe feere wari ɓe sudditi asiriji maɓɓe heɓe noon ɓe lorta ha dow kufru maɓɓe mana to ɓe nani
kamɓe nafiken wakkatel goo so ɓe nani ayaji yaadoje be de shani maɓɓe ɗo tindina ɓe haala annabijo sallllahu alih wa sallam ɗo tindina mumini en heɓan kaza heɓan kaza heɓan kaza sey ɓe yiya hamɓe ma ɓe ɗo wondi ɓe mumini en kamɓe ma dede ko won mumini en wiyanaɗo fuuwol manma ɓe heɓan ɓe naftinan aljanna ɓe maɓɓe ɓe heɓan nemaji aljanna e ko nandi ɓe majum to ayaji goɗɗe feere wari ɗo tindina ɓe ɓe sawdo malem kamu to ayaji goɗɗe feere wari ɗo tindina ɗo wangina asiriji maɓɓe no ɓe waɗi ɓe nokkude maɓɓe waɗi sebe ɗo ɓe loppaɗo maɓɓe afuɗa jomirawo so wiyata to o muyno da o waɗannoɓe ɓe muñini en to o muyno bo nanema ɗo dow muyo makko hamɓe ɗo ɓe kanditatako warto icce ndiga arande suuro kañum wala inchallahu la zalan sabil deydey alama kanda nastata ɓe seɗɗa nden ka lorata sottira ɗo kanka to jomirawo muynoɗa kañum ma ɓe heɓatan ngam inna allaha ala kulli cheyin qadir jomirawo oɗo mari bawɗe dow kala ko ɗume fuu o haɗo ballol may timmi mana misalu je o tindiniri en naafiki en ɓe nanta heterɓe ɓe nanta jottuɓe dow kufru woodi ngam to alaari siyako ayaji ma diga fuɗɗode suurol noon ha wongo ha nokkure ɗo ni a tawan ɗum kuujeji tati on arande jomirawo woni haala mumini en o tindini shaniji maɓɓe ɓeno ɓe ngaɗi ɓe nanta wattan maɓɓe nden o lori o wolli haala heterɓe seɗɗa sey o waddi haala naafiki en o ɗuɗɗini ha nder haala naafiki en ayaje tati ɗe misalu ɗo woni ɗe wurti ayaje sappo e tati ɗe fuumaje ɗeɗo tindini haala naafiki en ɓe nanta wattan maɓɓe to nden jomirawo bo tindineni yangadaji ɗi wodani ɓe nden waɗi misalu maɓɓe ko waɗi misalu ɗo ngam laata ablamu lil fahmi kanjum on yimɓe ɓurata faamugo hamɓe araɓe en mbalino ka keña jede ko waɗi jomirawo waɗi misalu ɓe iyende ɓe maƴƴere ɓe diggani fuu ngam ko ɓe anndi ko kuma a waɗiɓe misalu ɓe nanta coggu fuu ngam ɗum laaɓana ɓe annda yakeji maɓɓe jomirawo nde waɗi banni se maɓɓi haala man wi inna allaha ala kulli cheyin qadir jomirawo ɗo mari bawɗe dow fuɗɗuɓe fuu a yi hatto bako timmina ayare man seni jomirawo wi walaw sha allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim ayi o waddi haala mashi'a mako en bonino bo mashi'a jomirawo to arti hunde to hunde man nde cañata ko kala ko a laari mashi'a jomirawo artiri pat cañata ko baba'u ɓe kadaru caña foti ɗum holɗu cañƴa diga yaake en wota yaake en amma to ha mashi'a jomirawo arti hunde nde kadiki kañum on jomirawo wiyama so shauna illa ni sha allahu kala ko ɗum walaw sha allahu la jama'um alal huɗe to jomirawo yiɗo mowiyo ɓiɓɓe adama fuu ɗo kanda walaw sha ala hadakum ajma'in oɗo jomirawo mowino ɗo handinen ɓe fuu wato mashi'a ma ko arti kanjum on hiiti ɗo ni ɓeɗo ɗo ɓe woni ɓe nuɗɗinaɓe kammayne ɓengo allah reme ya ayyuhannasu يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذين خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون جميعا سيئولاني أن يا أيها الناس يا أولان بيبي آدم اتقوا قولي ربكم جومي الذي خلقكم أن تبودون والذين من قبلكم اتبودوا آتيبون لعلكم حقيقة لأنهم تتقون لأنهم كلهم آردو نولي على يا أيها الناس كان المودي تفسير مجاهد بين أنت توقع ماكو وانا مبقل ماكو هم بيتو آيار نفقر يا أيها الناس لأولون يبقى مكة أما جمهور مفسرين نبلاي سورون mobgal fassiroɓe nde ɓe yehi surol bakara ngol fuumagol ha madina ngol jippi ayare ɗo gonde ɗo sappa haala yimɓe makka so ɓe mbi aa yayon nasu ɗo umumu on ɗo wolwana zamanu annabijo be ɓe wonni be annabijo be ɓe warata ɓaawo annabijo fuu mana kala ɓi adama fuu nasti ha ayare kanjum on waɗi nde tongaka be nanta makka ba aa nde ɗo wolwana yimɓe fuu ayare ma nde ɗum yaya nasu taku rabbakum onon ɓiɓɓe adama fa huule jawmi on وهذا ربه إن أرتي أقول لك إذا أرم سورين تمنوا لربه ناس ما إن أرتي أمدي ومن الناس أمدي بيان كوني ناس اتقوا ربكم أولي جومي أولي جومي أنو نون كلير تامو تو أنه لأهول عندنا ولا نأهول ربي تو ها آيات سوى الانتفاع لدى سبترين الذي خلقكم hule jomi on mo tagi o to ɗo woni ɓe mbi balaga ɗo hano kuure ɗo ngam to woodi mo haandi a andani a andan hoorema wakkati a numi hoore maɗa a numi hoorema bo sey a tawa fa anɗo woodi ko a anda ha hoore maɗa to a laari ko anda hoore maɗa sey a tawa lallay aɗo mari haaje andugo hoore maɗa to
to tawi andugo hoore maɗa sai a laara no a tagira to a yino a tagira a andan bawɗe taguɗo maɗa a andan bawɗe taguɗo maɗa to a laari no a woni ni a numi hoore ma hannde aɗon anɗo ndama ɗo aɗo dilla aɗo ñaama aɗo yara aɗa to sarufuji a andina mere ba to noon hunde ɗo nde heɓora sai a tawa lallay woodi mo waɗima to mo waɗima ɗo kanko woni jawmirawo o heni hulego dole ma a hula kalimon halkungol ɗo ha araɓɓe halluga hamɓe fernugo hunde nde wala kanjum ɗoɗo ɗo wiyata Zuhayru wiyata wala anta tafri ma halakta wa babul qawmi yafluku summa la yafri waddugo hunde nde wala ko kuma shiryugo hunde waɗana nde yaake goɗɗo feere a yinaɗo to jomirawo waɗi en diga en ngala o waɗi ɓiɓɓe adama diga ɓe wala kamɓe yimɓe makka ɓeɗo anndi diina ko kuma ɓeɗo anndi diinaji ɗi ɓe ndewata amma be anndugo banni fa ɓeɗo anndi Allah on tagi ɓe to anndugo Allah on tagi ɓe ɗo kañum jomirawo ƴooni ɓe na hamɓe tan bo haa waddi enen hannde har ma waroɓe en ɓaawo ko moye annda Allah on tagi ɗum to ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum nden na onon tan Allah may tagi ba aa min qablikum ɓe artino ya nasu ubudu rabbakum ko ya nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum naam bofol ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum ya ayyuhan nasu yonon ɓiɓɓe adama ubudu ndewe rabbakum joomi on alladhi khalaqakum mana al ibada rewugo Allah ɗum ɗo ha maɓɓe hamɓe araɓe ba en mbi diga arande ɓeɗon ndewa labbi woodi rewoɓe labbi ɗon laata ɗon uzza ɗon manata ɗon nden ɓaawɗo ɗon woodi labbi goɗɗi feere ɗon ɗi ɓe ndewata irum hubal e ko nanndi e maaji nden haa maɓɓe nder maɓɓe araɓe woodi rewoɓe koode e ko nanndi e maajum ɓeɗo anndi dewal kanjum jomirawo sewleyano so ubudu rabbakum rewe jawmi on alladhi on halakakum tagiiɗo on walladina min qablikum be nanta artiɓe on woodi yimɓe ɗon ɓe arti on manan tagle ɗon arti on ummatoje ɗon artuɓe on araɓe to on ummini to alaari ɗeɗey qaida maɓɓe hamɓe araɓe no ɓe ngoni ɓeɗo anndi woodi aslafu maɓɓe ɗon babiraɓe maɓɓe ɗon nder andal Allah hertiri araɓe hifzul nasal dursugo leɗɗi to ɓeɗo anndi leñol kaza on wurti ha suudu kazaru wurti hananta leñol kaza on banni ɗo ɓeɗo anndi artiɓe ɓe to kañum jomirawo seɗiyata ɓe rewat jawmiɓe taggiɓe ɓe be nanta artuɓe ɓe fuu la'allakum haqiqa no honum tattakuna on kulan Allah to on ndewi Allah tagiɗo on onon be nanta artiɓe on mo tagi artiɓe on to haqiqa fa on kulan mo Allah الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون جامراغو الذي أون جعل لكم ورأي من الأرض يبقى إلدي فراشا رقيتو والسماء ورأي أصنب بناء ثم مادي وأنزل وجبني لكم من السماء يبقى أصنب ماء ديام فأخرج به وورتني بماجة من الثمرات يبقى ثمرات ووادي رزقا لكم رزق هامورا لما فلا تجعلوا تعالى لله ألا أندادا لو لرابه وكما لجئن يروين وأنتم هم تعلمون وتعني يا أيها الناس أرني اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم كند نور ربكم الذي قال جعل لكم الأرض فراشا ووضعني الذي توئتو noy on leddi laatiri weƴƴitto to haɗɗo modi ɓe waɗi konngol ɗiɗɗi ɓe mbi jomirawo no o tagiri noneji leddi feere feere o tagi ɗo ɗum hayre ɗo bo o tagi ɗum lofre ɗo o tagi ɗum ɗo saati ɗum karal ɗo bo o tagi ɗum ɗo ɗiggi wawal feere o waɗi geene wawan fuɗa ha totton bawal gongal feere bo geene fuɗatako ɗo o waɗi ɗum towde ɗo bo o waɗi ɗum lesde o waɗi ɗum fuu ngam ɗume ngam ɓi adama heɓa waɗata makkumu
ha maari mana o waɗa istiqrar o tabi kaaba toon o wawan o jooɗa ha nokkure man to yiɗi ƴolde o jooɗan ha ƴolde to yiɗi hoosere o jooɗan ha dow hoosere to yiɗi o jooɗan ha fofode maayo to bo o yiɗi o jooɗan ha kardi no o yiɗi fuuni ha nokkure o yiɗi wurugo fuu o wawan o waɗa istiqraru ha nokkure man kanjum waɗi jomirawo wi allah wi ja'alna lakum al-arda firashan mana waɗani on leddi ɗum weɗɗitto to woɓe feere nder modiɓɓe ɗo wi ko nufete firashu haɗɗo aa ko nufete firashu naway leddi man ba to a laari kural ardiya no woni mana tamre leddi no nde woni be dedey tabakat mana beɗi no woniri jotta ha en ngoni ɗo woodi henndu ɗon ndu yahata be meɗen ndu en wawata en foofa ba en jiɗi to a towi seɗɗa tawan na henndu man ba to alora yehi yeeso feere a tawan henndu tewnu to alora yehi dow sosai a tawan henndu wullu to tabakat ɗo nde wari suddi leddi waɗi leddi waɗi en wawan en gaɗa maisha en foofa no en yiɗi to kanjum on nusade benanta firashu man to wallahu alam ala ayati hal wassamaa bina'an jawrawo o waɗani on asama bo ɗum maadi to ha araɓɓe ɗum on woni sama'u ko woni sama'u ha maɓɓe kala ko woni dow maɗa fuu ko heedi dow ma pat ha araɓe ɗum sama'u on nden laataki majum bina'u ɗo hamɓe ha aqida maɓɓe ko kuma ha andal maɓɓe wakkati en man bana leddi ɗo ɗum tapaare on nden asama bo ɗum leemaru on wari suddi leddi man to kanjum nyiɓaalo suudu timmi suudu ɗum bippu ay suudu maran bippu ay ko to wonugo maɓɓe ha leddi kanjum laati firashu man nden asama ɗo ɗownani ɓe ɗo bo laati ɗume laati bina'u suudu timmudu ɗum to ɗo kanjum ha andal maɓɓe amma sa yi mouhamadou ɓe tahir no ashur taw kono o tindiniri ɗum benanta lunga ka zamanuru yaadata ɗemgal nde zamanuru yaadata no famirta ko woni ardu ɓe ko woni sama'u ko woni sama'u ko howɗi o hokkiti ɗum araɓɓe nda ko ɓe andi sama'u ha maɓɓe amma ko wiyete sama'u lallay fuɗɗan diga ko wiyete ghilaful jawi mana diga ha henndu en wawata naftirgo timmata ha nokkure iyende waɗata takawunu nokkure iyende laatata to ɗon on fuɗɗete wi'ugo sama'u ɗo ka ɗo dilla ha ya wurta tabakatul ardi man ha yaha yotta deydey tabakat as-samawati man ɗi fuu maji banni hanko tindinir ɗum en tan min gaɗan tafsilu majum seɗɗa ha nder jangirɗe meɗen to Allah yarni to wassamaa bina'an wa anzala lakum min as-sama'i ma'an nden nde o waɗani on leddi ɗum we'itto asama bo ɗum hadis on sahih on ko kuma Buhari be Muslim filli hadis on ko jaɓa diga Abu Hurairata النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم نهيك الحمار فاستعيذوا بالله من الشيطان فإنها رأت شيطانا وي تو أنني وامن ووكي تو مولتي الله بينك الشيطان نعم كاين جلاري الشيطان تو هولي إن وامن واول لاربو أشيء ما تاتا الحمراء واول لاربو إكسري كان يوري كاين جلاري الشيطان أما جيت بي آدم فتاي لارا شيء ما تاتا الحمراء to ɗo kanjum woni jawabu makko ha modiɓɓe ɗum sahayi yimɓe mana wala laaroɓe seyɗanu ɗon Allah tagiri ngel se ɓiɓɓe aɗa ilama allah tana inna tan kana limin hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih al-mahmud wal fatih ma sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri al-miqdar al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin Sheikh Umar Modibbo Hamman Adama jada yettama bere garenda taskaram holko sumtori don hautade ayuba lamɗo munyal goffal na yaɓal ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sobuhode maɓɓe ndure heɗitoɓe assalamu aleykum barka men beeloruki fotta moɗon nder taskaran holko sumtori ɗon to min gaddonoyta on natemalla photoji e vidéo ji ima kofli barka e sumtari ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytami inde an ayuba lamiɗo muñal arroto e waddunoyki on taskaran kam mi yela on sumti jam ujunaje yimɓe ɓenniɗo yedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe ndure coma dalla da fuɗɗire modibbo arandejo bisimillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
sumi jam a sumti jam no comrino e sukle to jomirawo cendo jaɓanen dewe meɗen allah laamiɗo hokku en aljanna firdausi allah fondu men bo be kande annabijo muhammadu mi elanimon kayruji ɗuɗɗi on fuu moɗon miɗo wela bo on sumtake jam. Mashallah, inde am Aisha Muhammad daga Adamawa State. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Ayuba Lamido munyar leydi Nasara honma no sare no Nasara State ne jamaje meɗen fu jamni kamɓe saro to waɗuɗo jam kam to machallah mi en jari ndiyam jam to machallah mi honnima mi ɗon honnakila fullo leddi duniyaru mi ɗon honnakila fulɓe Nigeria miɗon yeela kadi koko to waddi yimɓe adalci hande ko ɗum yofi ardiɗo meɗen bello boɗejo Allah waɗa koto waɗa adalci en tanere makko barki daraja nabijo sallllahu alayhi wa sallam miɗon ɗon homna kowo e kowa hande mi sintorake divino ndiyam fewɗam ndiyam lifton nda kankana nda lemo fuu ni kadi ɗon ɗon hawtidiri inde am Sunusi Shanu Usman Bello Fula daga leydi Jihar Gombe mi yari ndiyam am en tanere leydi Bauchi Allah jawi e yerdi hotoji bo lallay mi heɓayi naɗumi hotoji sai dai ɗum waɗa muñalen tanere e voice kawai ko nanaɗon mi wi nan woni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawleru holko sumtoriɗen ayuba laamiɗo muñal an omtani en wato zawleru masha allahu a homnama a yilanama khairu alhamdulillah. To ayuba laamiɗo muñal wato handira ko sumtorimi ɗon wato taliya be ñebbe be makaroni inchallahu be ndiyam fewɗan to ɓawo ɗon kuma ra dabino ƴakki dabino ndiyam fewɗan sera taliya ɗon ko sumtorimi majum kenan ayuba laamiɗo muñal masha allahu. Ra koble an yaki to tedduɓe ɓe Allah teddini alhaji Sa'idu Maccu mo libare bil Gabon alhaji Sa'idu Maccu mawɗo tedduɗo Allah wato sene a homnama a yilanama khairu. Modibbo wato alhaji Abdullah Saudiya no funagere Cameroon bertuwa kenan a homnama a yilanama khairu jomirawo waɗa sumtorake wato jam hande nde ñalande meɗen. Alhaji Abdullahi Mawurun Duwala jomirawo waɗa sumtake jam alhaji Abdullahi Mawurun Duwala. Alhaji Bukari Ndeya Moniyame Nijar jomirawo waɗa sumtorake jam. Alhaji Bello Boɗaɗo jomirawo waɗa sumtake jam. Alhaji Isa Bello Ciroma jomirawo waɗa wato a sumtake jam. Sekiraɓe bandiraɓe wato alhaji Jamilu Musa wato likita Alfa Abekuta on fuu moɗon jomirawo waɗa on sumtake jam masha allahu. Sekiraɓe bandiraɓe ɓe nder holko sumtoriɗen Sud Radio KRI Abuja. Inde am Ali Zaki daga ɗo nder birniwol Kaduna Nigeria. Assalamu alaikum. Ujunadi imbe benneno wiyeteɓe ala imrana. Ujunadi imbe benneno wiyeteɓe ala imrana. To madalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito Sud Radio Kode International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran holko sumtoriɗon on mbawa lildo kimi vidéo ji nantanate ima kofli barka e sumtari nder jawleru amin du holko sumtoriɗon wondu i WhatsApp kala nyalande fu ɓawo sumtari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaare wonɓe nder wuro ko nyalli jam kirti jam no shomri no hande no jamaare to no e ɗonka baraje to machallah mi yalo komo yari ndiyan jam e min inde an Nasiru Muhammad e mi tawa Kwara State Nigeria mi howna on no fewi laaɓi mi ƴama jamuji no Allah rokka en barka lewru ndu Allah bo jaɓa e baadaji men machallah komnama en jettama en jalanama kadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawleru holko sumtoriɗen mi hirne en jam
emi welo wiki on jawi diyan jam Allah jaɓana en ibada ayuba laamiɗo muñal am tani en du jawleeru emi homnuma milanoma kayre duɗuɗum emi homna sobajo an danejijo fullo gonɗo Kaduna kam woni Ali Zaki emi welo wiki a hirti jam to gonɗa fuu ɓawaɗo emi homna bandirawo makko likita Alpha gonɗo jabbode Abeokuta Ogun State emi homna Alhaji Isiaka Wakili gonɗo Randa Abeokuta Ogun State emi homna Ibrahim Abajana Kogi State mi woni Adamu Isa daga ɗo Randa Abeokuta Ogun State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawleeru holko cumtoroɗe yalago en jari ndiyan jam to mi sumtori ke ndiyam e kunu mi homna kowa Ayuba lamɗo muñal a yettama ha ɗo fu min gaddiragare taskaram jamide hande mo itino taskaramje Ahmed Arab Abubakar Azare kawtuɗo taskaram jande ɓe leɗi Arab min Mouhammad Abubakar Bokos yatom mbalen jam enanta Awal Bobbo Jawai enanta Suleiman Samda Namtari enanta chamanji radio retas Manu Posta Adamu enanta mi homni Umar M Umar nden mi homna Ibrahim Iroma Dake nden mi homna kala heɗirtoɓe am wakkati ngel fuu yelago en jari ndiyan jam kala mo nana inde mum fuu hanko ɓurumi homnugo min mo moɗon Bubana ko watawteɗo lesdi Adama Yola Allah jaɓana ibadaji meɗen. Assalamu alaikum jawleeru holko sumtori ɗon machallah alhamdulillah min maɗo ha Cameroon ha garoɓe min sumtori be hoyoro belɗum alhamdulillah nda ndiyam bo ɗo waɗa jotta ɗo ni ndiyam ɗo waɗa alhamdulillah pewol ko ɗum juuli zura alhamdulillah machallah inde am Usman M Yahaya to madalla heɗitoɓe fuɗi fuu iɗo omin gaddiragare taskaran holko sumtori ɗon ka hande dow darde hukuma suudu radio Kode international inde an Ayuba Lamiɗo muñal mbiyaymi on ɓaalen jam. Ya Allah ya bugara jullo oro wale oro Ramadan duwa ɓoji yimɓe Ramadan